heɓi duuɓi 6 joni ila wonuɗa hoore o Mary Freetown ko honɗum e golleji woni ko waɗuɗa. Freetown the Tree Town, which is our campaign to ko wayno Freetown saare leɗɗe wonde d'accorde amen gam awde e fuɗnude million-ŋaji leɗɗe miɗen jaara hande e million goto piccal ɗiɗi leggal awangal toppitangal firti ko ujunnaji golle cincama ko ɗum hunde nde min mbi ina haani ko ɗum waɗi min batti wadde hen mbaadiji kesi gam ustude kurduraji tellotoɗi ɗi wonande kurduraji tellotoɗi min mahi waylirde adanere hono usine ciggowo ndiyam kono kadi wona tan siggude kurduraji ko ina watta ɗum uyki ha joni min jottaki ɗo min kuccani to kono e nder ɗi lebbi garoji e min ganna yi yottade toon miɗen jogui mbawka ka kono eɗen poti wallude yimɓe accude gollirde ƴulɓe e leɗɗe ɓe kutoro kurduraji baylaɗi to banggue ndiyam min goni hande ko e wadde sarɗi keso o saaha to suudu sarɗiji gam rendinde tuunidi e nder galle kala ko golle kanɗe wonande ko fati e ngakkede golle e min jogui caɗele e ndiɗo juɓɓudi sabu e nder leydi amen pewndugol leydi e yamirore mahgo wona golle ɗe diisongo waɗata ma en ji rendoji kewɗi gona laamuyankoji kadi ɗum ma addani yimɓe ngakkere gonko e uddude gurdam yimɓe ɓe sabu ɗum firti ko ngakkende laaɓal ko ɗorɗe bonɗe feccude leydi wonande hoɗɓe e dow laabi ndiyam ngam ñawnude ɗum miɗen gollana hande galleji 6 min ittaniɗi tuuni min gaddaniɓe uyki min gaddaniɓe kadi fodde 75 ujunere lampaderji a small facility in the market next door which is providing lighting to 75 street lights. E miijo yimɓe heewɓe capital Freetown hino laaɓi gila hewtuɗa ɗo ko honno wonɗa waɗirde fiyo Freetown laaɓu within Transform Freetown, which is a broad waylude Freetown ko juɓɓudi jaajdi e nder eɓɓore amen ɓamtare laaɓal ɓuri hen tengtude ngal gollal noon ina jokki opération Clean Freetown ko laɓɓingol mawgol wuro ngo joofi hande golle amen ko darnude juɓɓudiji ɗi ganduɗa no addana sukaɓe ɓe jangde e golle ɓe mbawa siñcude société ji tokosi patuɗi kaɓugol tuuli e yaadude médiaji nder ɗin médiaji ɓe jewta ko fati e laaɓal ko ɓuri tengtude ko waylude sariya o kadi ɗum woni ko e laawol ɗum waɗi kuulal ngal yettima to suudu sarɗiji to guila nde min ngari min goni ko e golle no feewi ko famɗi ko foof nogas e nder temedere wel kurjuru rendinama ɗum noon nde limre ko 4 e nder temedere 1% of solid waste was being collected. That number is over 40% now. ko ɓooyaali suudu sardiyankoru ndun woti sariya fii haɓugol jombugol cukaloykoy ka nder leydi sarlon ko honno jaɓɓorɗa o sariya ko a debbo ko honɗum woni ballal ma fiyo o sariya waɗe e ko honɗum e pehe ƴettuɗa fiyo sariya on ñiɓu ka leydi. So this is a very important law because ko ɗum sariya tengtuɗo no feewi sabu mbawko rewɓe hewɓe ina ngakki sabu ɓe tongo e resede law kadi ɓe ngala mbawko wadde ko mbaɗmi ko ɗum woni gasnude jangdam jogade e latinde anniye golle mahde galle heddade e jokkude yidde am wadde hunde sertude e gurdam woɓɓe ina wona hande duuɓi 3 joni mi sosi fedde wiiten Yas Girlship Foundation ko nde yajde e nder leydi ndi fof nde rokki kam fartange haaldude e sukaɓe rewɓe e biyol maɓɓe min kirjinaɓe nafoore gandal nafoore mbawka e yeru yewtere amen e nder duɗi tokose ɗe min inniri laamu ngam wallude sukaɓe rewɓe ɓe miɗo wallita ɗum no feewi emin cohli nokku e hattan ngam dañde komin yiɗi ko ɗum waɗi miɗo wallita no feewi wonde juɓɓudi golle ɗe ndeɗo e ɓori ina ɗaɓɓi hirjinde janguinoɓe ɓe nde ɓe ƴewnoto pelliti mumen e nder cuuɗi janguirɗi ɗi ɓe dokko fartange sukaɓe ɓe foof ha tengti e rewɓe ɓe. It's not just the boys, it's the girls, and to give the girls the encouragement. Sarlo hino wondi e mapunde sabu ko cukaloy woni e fiimugol o dorogu wi'eteɗo couche hay ardiɗo leydi ndi Madabi o déclari ɗum urgence nationale ko honɗum e pehe ƴettuɗa fi haɓugol ɗum ka nder leydi. Well, I think one of the things that's really important is to understand. Miɗo sikki ina jaya e ko foti famede wonde ko ɓuri bonde e kutorogol dorog ko fitinaji e cokande ɗe ɗum sabato woppude dorog e ƴettude pellitti ngam haɓade rokkoɓe ɗum ɓe min goni ko e gollodade e rendoji toɗɗaji ɗi kono min jogaki sembe police walla service aji kaɓotoɗi dorog nangude yeeyoɓe dorog wondude hutortoɓe ɓe wona mandamo min jogi min ngala nden darde sariya min ngala doole gollorɗe min ngala kaɓirɗe o bone
kono min jogi tan ko lowre nde min ndendinta sukaaɓe ɓe min mbaajoɓe bone drogue ko ɗum tan min mbawi wadde e nder rendo ngo miɗen moɓodira sukaaɓe min jewtanaɓe battaneji drogue kosh bonɗi emin ndendina sukaaɓe heɗaɓe nanateɓe ngam yajnude anniyaji amen lobbi faade e rendo ngo. And we have plans to continue through our various engagements. Yvonne Akisoya a jarama ko jaɓɓimen kamaɗa.